subaka bekte ɗo ndiyam hadde laamorde nen e namma oɗo weeyo e dow daneteku en nani malfe fiyantirama to malfe wulli bullol malfe ɗen e woodi hane sojaji kamɓe laatiɓe 10 ni yahi kanum du naati e dow suudu saɗude jonkan suudu télévision ɓeɗo ɓe kolliti hane ɓe teeti laamu ngun e dow juuɗe Patrice Talon ɓe teeti laamu ngun e dow golleji fa hande du ɓe kolliti hane golle ko tawano e dow leydi ni fu ɓe kaddi ɗum yaha wara e leydi ni fu natata amma dow majjum kamɓe laatiɓe sojaji leydi ni kan e hoore muɗum ɓeɗo laati himɓe ko reeni laamu ngun ɓe jaahi kan e koye maɓɓe ɓeɗo ɓe fewnitiri malfaji fa wooɗi mi wiyan du ɓe gari ɓe teeti télévision on o warti e dow juuɗe himɓe en mbiyan subaka den ɗum tiiɗi ngam moye fof haɗama yaha wara goɗɗo yahata goɗɗo natata nokkure nen ɗum tiiɗi sojaji wurtake e dow siire nden fuu ɗum nanni no kuli himɓe fa sanne fa ɗum heewi woɓɓe du ko mino fay laamorde to kan bo yahano fay suudugol ɗo président ɓe fuu ɓe kaggama ɓe fuu ɓe nanngama joni kay ko laaɓi ni kan wonno wakkati oɗo e ɗum deƴƴiti ɗum warti e dow deƴƴitere laamu ngun e reeni Patrice Talon e reeni ɓiɓɓe leydi nin kan e hoore muɗum fuu moye fuu warti wakkati ene ɗo e jokkugol e dow golle muɗum jonka e caɗele fuu wala kuligon fuu wala e dow leydi nin e tawettore Cotonou joni